jetti ka seeɗa men no heewno waade ni ko noon tan wayi haa hannde almuɓe dudal gaynako nden ɗo waɗani ɗon ɓar on kadi en jetti denndaangal dudal gaynako haralleɓe ɓen noon heddeɓe to banggal camaratu ko ceerno Alassane Samba Sow mo dudal gaynako wonde ceerno Saydou Moussa Sow mo dudal gaynako en jetti bandiraɓe ko hirnague mujinague en jamni pulako worko leydi balle lengoje en jamni pulako fuuta ko rewɓe ɓiɓɓiriɓirane tekkoɓe ɗe on toɓe laroɓe tammotoɓe ɗuɓi yahɓe jofndeji wiyeɓnoɓe ɗiki ɓiroɓe jaaki lalotoɓe laroɓe ɓulno kosame barmeji femɗoɓe lehñen ko peɗen huytoɓe ketogol yo woɓe sumalleji ɓurwoɓe ɓursere tufoɓe torɗe en calmini pulako rewo en calmini kadi ardiɓe ɗuɗal gaynako wayni moɓe kumba julɗi wonde de Jallama Saydou Jalla Alassane Saydou dokkal galle jeygendi ɗuɗal pularo rendi en calmini kadi almuɓe ɗuɗal gaynako wondiraɓe rewɓe rendaɓe gurna mbaɗum kala sa wayno Aissata Abou Gueladio mo Fouta e Fuladu Majjani en calmini Ramata Maccal wondude Mayramal Seyni eɗen calmini kadi Ceerno Moussa Djiby Kawdel eɗen ɗo ceerno men e winni tawi ko Mamadou Ba Jaggol Pular e jetti gueɗe saguiki mbaɗo sagu sagoji fof gone sagu saguinke mbaɗo sagu mum e dow tagu mum sagoji tagu mum gone sagu mum saguinke mo saddaka ala ko saɗi ɗum so tagore waɗi sagu mum koye muyani saguinke yana tabɗo ɗum saguinki timmuɗo tagɗo tago tagui tago timmini tago tagui adero ɗum ɗemgal hakkille ko mariɗe tago tagui tago tagani tago tago tagui tago halfini tago tago tagoje guure tagoje ƴamirore saguinki yana tagɗo tago en jetti gueno taggude fajiri gol Pular eɗen gara yimiri makko wiijede Pular ko Allah guene jeere feccata kala mo jonni on nat mi yetti Allah joomam nde Allah faabimi famminimi Pular ɗemgal dañmi sodorde gandal ƴeewo almuɓe maggal sariye hadis annabi jangi biri baaɓe fammini ɓe cettana faamu gandal ndewi koye Pular ɗemgal ay jime jimɗe maggal jaari ɓurɗo windere ɓe Seydou Tidiane Jonguri jangen Pular ɗemgal ko ngal belgal no sukara cafgal no lamɗam daki meki ɓirɗam belgal no juumiri loɓɓiri limbam kala mo jombo ɗimmita yo batto setto jangoɓe janti saabu haaloɓe jangga ko humpaɓe ganda haaloɓe ngal men inayna e jogli windere oroɓe Asie Afrique e Amérique ɓe majjani ngal men yo jangge jangte Pular ɗemgal ko ɓamtare windere yo ɓamto bowloɓe ngal men ya barki annabi ɓurnaɗo windere e yimiragu Mamadou Ba Jaggol Pular sawto Basiri Amadou Bamba karamata leggal ɗuɗal gaynako jarama wonɓe ɗuɗal gaynako kala on kadi jarama ardiɓe ɗuɗal gaynako Djiby Kombo Julli Jalla Alassane Saydou dokkal galle jeygendi jaram kadi debbo am Abou Mamadou Ba Jaggol Pular jaram kadi haralleɓe ɗuɗal gaynako Alassane Samba Sow mo ɗuɗal gaynako Saydou Moussa Sow mo ɗuɗal gaynako leggal sifaw kadi en jetti bandiraɓe foof en jetti dendagal jangoɓe ɗuɗal gaynako ko wayno wandiraɓe men rewɓe rendaɓe gurnama ɗum kala sa a yetti sehi men Ceerno Moussa Djiby Kawdel en calminimon fewi a yetti ballel